Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe yumma, banndiraaɓe, banndiraaɓe tedduɓe, wata kaɓen e koye men, wata kaɓen e koye men, habdiiɓe men daña no kaɓɓiri en. Won ko haanaano, te won ko haanaano. Enen rennduɓe Allah, rennduɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, rennduɓe waktuuji ɗi joyi, rennduɓe deftere Qur'aanil Karim, rennduɓe denndaangal juulɗeele, won ko haanaano. En kaɓi e koye men, en ñamminaama ko en ndolata, en njarnaama ko en tuutata. Añɓe pecci en, ɓe pecciri en gooto gooto, ɓe punti en, ɓe mbonni haqqillaaji meɗen. Won ko haanaano, won ko haanaano. Aljanna ko galle yurmeende Allah. Joomiraaɗo ne naanira neɗɗo aljanna sabu yurmeende makko. Omo naanira neɗɗo jeynge sabu nunɗal makko. Wonaa golle neɗɗo dokkata neɗɗo aljanna. Wonaa waasde mo gollude addanta mo haɗeede aljanna. Kono goram, juulɓe ɓe ndenndaani ceerno, ndenndi kaɓoyi, heefereeɓe ndañi sagooji muɗumen e dow meɗen. Jamma e ñalawma, kuddi e ƴattooje, ñiŋooje e pelooje e dow karalle kese goram hakkunde juulɓe. O ko ceernam, o ko ceerno ma. Koni goram, ngare mbaylen. Añɓe de nana njooɗi ene njala en. Peeje maɓɓe fof ɓe moƴƴini. Alaa fof feere, peeje ɗe ɓe cakkaani. Alaa fof no ɓe mbaɗaani ngam wonde tardinde juulɓe. Ɓe ñammini men ko en ndolata. Ɓe njarni men ko en tuutata. Ɓe ngaawi ngañguuji hakkunde ɓesnguuji men, jinnaaɓe e seeremɓe e taaniraaɓe e njaatiraaɓe fof, ƴattooje jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe. Ko woni ngare mbaylen. Ni no woori yooɗaani, ni no woori feewaani, hay so yooɗi ɗum faɗɗaani. Juulɓe rennduɓe Allah, rennduɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, rennduɓe deftere Qur'aanil Karim, rennduɓe konngol la ilaha illallah, ɓee ɗoo kay won ko haannoo jolde hakkunde muɗumen ko wonaa jennooje e ƴattooje. Kuddi, ngañguuji bonɗi caraama e hakkunde meɗen. Goram, enen ɓaleeɓe, eɗen njurmini, eɗen njurmini. Ƴeewee heefereɓe ɓe ndenndi, ndenti nana pewja jamma e ñalawma, nana mbaɗa riñooji muɗumen e batuuji muɗumen jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, ngam wonde sankude lislaamiyankooɓe. Lislaamiyankooɓe ene ndarii ene kaɓta. Batte o ko ceernam, o ko ceerno ma. Aljanna ko galle yurmeende Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo, omo naatna toon mo o wela. So naatnii-ma, anndu ko yurmeende makko o naatnir-ma. So naatnii neɗɗo jeynge, yo joomum anndu kadi ko nunɗal makko kanko Joomiraaɗo o tooñata. Te o harmini tooñannge hoore makko. Te o waɗi ɗum ko harmina hakkunde tagoore makko. Ko woni ngare mbaylen bannda men. En naji, en pewjanaama, en tinaani, en paamaani. En nganndaa wonde añɓe koko ngaawi ngañguuji hakkunde meɗen. Enɗen tan pelɓondire, jamma e ñalawma, subaka kikiiɗe. Ko woni ndaw ko yurmini, ko woni ndaw ko yurmini. Yo Joomiraaɗo yarlo yaafo en, heewde e famɗude ko tooñɗen walla ko tooñeɗen. En ndaardii Joomiraaɗo yaafuya, ko suuɗii heen e ko feeñi heen. Yo Joomiraaɗo waylu en, yo waylan en. Kala ko feewaani e meɗen, yo waylu, o waylitana en. Woto o lorlu en, woto o leeptu en, woto o nanngir men wonde bakkatuuji meɗen ɗi tinɗen ɗi en tinaani, ɗi teyɗen ɗi en teyaani. Ko woni juulɓe, ngare mbaylen. Ko woni ngare ƴeewen. Tawen ko ɗum juumre, so tawii ko juumre mbaylen, so tawii ko teyaaɗe ngoppen, so tawii ko bone mo njarnoɗen, ngetoɗen tuubde, so tawii ko bone mo ñamminoɗen, ngetoɗen wonde banndiraaɓe tedduɓe saaynude. Yo Joomiraaɗo yaafo en, ko musidɗo mooɗon Jibi Ba, on njaaraama. Hakke en ndaardi denndaangal banndiraaɓe yaafuya, on njaaraama bannda men. On njaaraama bannda men. So laatiima toɓɓere ngañgu walla jiiɓgol haqqille e ɓernde gooto heen, en ndaardii joomum yaafuya, sabu ngummorɗen tan ko leñol men, ngummorɗen ko leñol men. Leñol men ko fulɓe, leñol men ngol kaalaten ɗo ngol noon wonaa pulaagu, alaa, ko ngol lislaam woni ngol kaalaten, sabu enen fof ko e enndu wooturu muynuɗen, woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam woni nelaaɗo men, kono en njeddaani 123000 walla nayo adiiɓe, ko kanko woni cakkitiiɗo. On njaaraama bannda men, yo Allah.